Kumi sakiraaɓe heeɗiiɓe FM Tagital, honno min poddiniri on ni hannde miɗen joddi e al imamu a cheikh Mahmoud Dikko, hoorejo o conseil islamique, ɗum woni hono suudu wakkilaako alislamaku leydi men ndi mawɗo. Min e makko min lannodiran e dow talkuru ndu kiiti wanno e muɗum oɗon miccito hono puɗɗoɗe lewru korka ndu faa maajogol alislamaku mali o fuu yalti maajade hollude metti muɗum e talki gotan woɗi. Almami, assalamu aleykum taf. Waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, pulaako o fuu weltima sanne e dow silminde ma FM Tabital fa tawe aɗa hokka hono konngol maɗa e dow oɗo kabaru. Eɗen jonin en timmini hanken jamma noogay e jeɗɗo ɓo jamma barkinaɗo biyetet leylatul gadir, lewru korka. Aywa, almami, lewru ndu fuu mali wuuri ɗum e dow hono kabaru diina kañum e jikke, caggal hono jama o fuu e dow noddanu maɗa aan e woɓɓe kasen haɓontoɓe diina yaade holloyde hono ko alsilamaku yiɗi. Joni ko ɗum woni hono talkuru wiyetendu kodde la famille ndu, hoɗo e hoɗum woni hen hono ko waɗi som e ho conseil nodde alsilamaku o yalta salon. Machallah, kaɗo en puɗɗiran yettude Allah taf e julde ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En calmini e bandiraɓe en foof calminagal arsilama. Eɗen du o du korka ka e lamɗo timminandere en jaam. Allah tawe horɓe fof min jahaɓe. Caggal muɗum kabaru code la famille o, code la famille aɗa andi charia ko leydi mali ndi ɓamata a jokka no suudu yarata. Suudu ndu kabaru fuu woni e suudu, saabi suudu so wiyama hunde fof aɗa jokka dewgal yo suuduno, ɓeygu yo suuduno, maydi du ana hen, ndonu ana hen. Ɗum fuu e bandum en e ko nandi e muɗum en ɗum rentina so waɗa charia, so ana wiye code la famille de personne. Ɗum wona hande ko fuɗɗi gila e zamanu Moussa hunde ana wondi e lallilede, faabari e zaman Alpha Omar Konaaɗe, faabari ko ñande ko. Ñande woni ko hunde nde yetti fa assemblé, saabi ko ɗum wonduno ko fuu yo projet noon anniya ni kollaɗo, mais tabitay wala ko laati taf. Fa jonde waɗi conseil de ministre, laamu o holli kañum ka jokka feddi jaɓi hunde nde neɗi ɗum yaade assemblé. Député en kañum en kaƴaɓe leydi ndi, so kamɓe du jokkaɓe jarriki ɗum, ɓe kolli jokka ko wiya ko, yo affaire mabɓe ana moƴƴaniɓe e indi leydi ndi ɓe ɓami charia mum. Heddini soɗɗo jokka fa mawɗo leydi ndi jokka signina, ɗum woni laati charia ana hani dogude dow malikki fo e ley majjum. Ko nan on ko waɗi, saabi ko adi ɗum alislama en ɓe gila hunde fuɗɗi. Nde jonde waɗi fuu won kuɗɗe ana ɗon, won kulle komin jarraki, komin kolli ɗum yarata e diina amin, yarata e neesu amin. Waajibi ɗum ka vraiment sona holle min anniyake ɗum naata e charia o, saabi an duttodira e ko Allah ko fadde amin naatde e ɗi charia ji. Min alsilama en ɗo alsilama charia Allah dogata en ma, winuraɗo alayhi sagata en ma, ɗum wawa dogude en ma. E noye majjum charia ji goɗɗum du wara ko duttodirta e ɗum, ɗum fuu ɗum doga e maɗa an goto o. Ɗum kabaru mum an tiiɗi tan omi kulli fande hunde waɗi fa yetti fa yaha assemblé. Ɓe neddi min ɗerewol ɗo eɓe kanno wadde ko wiyete plaidoyer, woni ministre de la justice, kanko woni hono ministére keƴaɗo kabar banggal charia ji. Ɓe neddi min ɗerewol ɗo ɓe kulli min gara jokka fa min kalda hunde nde fa ɓe kolla jokka jama o no jamrata alhaali o. Min ñande nden mi ƴeewi ko woni hen ko, vraiment won ko woodi hen mi ronki feyi
yomi yarrom yomi yomi tabito do mudu mi ndari yalla mi do yi'a hore ju leydi mi yi fa'e makko dum mi jidi sabi o newdi dum mi hollimo won kudde ana e hunde mo wawata gasirde non mi ndardamo o hokka kam law o halde assembly mi halde e mabbe sharia o non mi jidi e mabbe anni fa'e pamaro dum ni gasirta non won kudde ana hen wa yata e neso am yata e dina ñande o bisimini kam ɗon mi kaldi ɗum o noddi ɓen dur saabi mi warti balɗe seeɗa fof ɓe gaɗi lettre wari am ɓe gaɗi hen kamɓe e ko'e maɓɓe ɓe lamdi hen lamdi ɓe mbi yalla ɗum ni hoɗum woni haqqille amin mine min jooɗi ko ɗum hani jaabede fof min gaɗi jawabu muɗum min gaɗi e ɓataki min e hooram e yimɓe ɗiɗo min jeeyi fa assemblé min joddi e maɓɓe ko woni ley ɓataki o min kalniɓe ɗum woni jawabu hono koɓe lamdi min ko min jooɗi du hunde fof komin paamay fof minen e maɓɓe min kaldi gila 10 heures fa wakti sallifan fa ɓe kollitimin yalla jokka no mbiɗon onon ni somin gaɗi noon oɗon ñaɓan e minen min mbi min garta hen goɗɗum ɗum komin mbi ko so waɗirama noon vraiment tim mais so waɗirakan noon min anniyaki jawde o allah waɗi ɓe ɓami charia o min ƴeewoyi min tawi vraiment nomin mirni fulataki noon huunde fof komin kalniɓe du fuu ɓe jataki ɓe ɓamayi ɓe jarraki ɓe teddengal fuu heɓaka hen ɗum woni ko jiiɗon min immi somin maaji somin kulli metti amin bon allah waɗi du kanko mawɗo leydi ndi allah hokkimo haqqille o faami o warti e ko allah o warti e ko nelaɗo alayhi salatu wassalam o teddini alislamu en du o yaari hen cagga o jokka so noon noon ɗerewol ngol wirfito yaha assemblé fa ƴewte kasi hunde fof ko woni hen ko wadda ko yadata e neso amin na e dine amin ɗum vraiment fadi ɗum ɓat ɗo du e al imam acheikh wona taccude haala ma wakkati nde président wartino ƴiwde Libi saabi ton o wonnode maajogol ngol waɗanno nde hono wakkati nde o yetti nde fof o noddi hono jokka calɗi laamu o mbiyeteɗo institution o noddi on onon du alislam makko ana yiiɗi faamude fadi makko neltirde talkurnu yaade hoɗum kaaldu ɗon to kluba to a e makko jokka e hono yimɓe woɓɓe modibaɓe woɓɓe jaadataɓe honno mbirumami ni nde o warti iwde Libi nde effectivement o noddi ɓen fof o noddi min minen du min noddi hunde fof keɗaɓe amin fof komin jogui leydi ndi fof min noddi e modibaɓe mawɓe e leydi ndi fof min noddi jokka batu o ɓe fof ɓe gaɗi ɓe kawri almami tumbutu en sirfi e ñooro en yimɓe meɗen fof ko wawi warde fof fof waɗi min joddi e makko min kaldi on o holli du so gowanga saabi gowanga yo gowanga noon o hollay tiiɗal hen o tiɗnayi ɗon foyi holli tan so hooti ni ɓiɓɓe leydi ndi ko heewi e muɗum fof yo alislama en ɗum vraiment wona haaji maɓɓe wonko woni e charia koko yowalta kanko ka o felliti joni ka abbata sowna tawi alislama en ɓe jooɗo mbiya hay joni ka min jaɓi min jari kanko junngo makko natta e ɗon ko signintaddu o vraiment ɗum ka o teddini allah o teddini nolal muɗum o teddini julɓe min calminimo min teddinimo min kolli du ko o wi ko welimi ɗum waɗi somin noddi e leydi ndi fof min mbi joni ka hunde fuu ko jama o annino fa waɗa fa holla metti fuu darna kabaru muɗum saabi jokka min kalnama haala ka min faani bon min teddinama dina allah teddinama jokka jama o sawo ɗum woni ko jiiɗa jokka jama o deƴƴini so o alaali ono worri alors a cheikh alhaj al imam mahmoud mbimi caggal hono deƴere nde mbiɗa nde ho conseil oka hono no mbiruɗa ni holli metti muɗum alislamu ko immike salike ɗiɗo talki allah waɗi neltirama ƴewteyede joni hono ko jokkiti hen caggal muɗum ko hono ho conseil o jogori ɗum saabi hono caggal majju ƴiwde 3 août warde joni en nani hono haalaji kewɗe ley nantinirɗe kabaruji ɗe won yimɓe journe goɗɗe noddiroje hono noddiroje on islamiste mbiɗa andi aɗa yiya journe ɗe fo ñande fof aɗa jangga ɗe mbiɗa wawnande ko ɓooyi guila a wonano président feyi
neɗɗo goto ana wowno noddirde hono haɓontoɓe diina ɓe islamiste ɗum woni ƴaɓɓintinoɓe banggal diina ara wowno wadde yaltere mawde e makko ɗo ɗo Bamako ɗo. Joni an woni hoore diina ka kammari Modibaɓe immike mbi jaɓa e diina hoyne yimɓe hewɓe leydi men ndi noddiri on islamiste endi di on e yimɓe tufoɓe bommoje sana pusa hoɗum woni ko jaabotoɗa o nokku. Bon ɗum ka ɗon wasata wiyede ɗum waktu fuu e alhaali mum wala ko wiyaka ñande fuu ana wiye min mi ñalta e bureau conseil ɗo ñalawma goto na ñalawmaji ɗiɗi tawi journaliste waray ɗo raneɓe français en américaine e ko nandi e muɗum ɓe ñallane ɓe gara eɓe lamdu koɓe lamdu to komɓeɗa andi saabi koɓe nanta ko noon o ni wayi ko jihaadi darta fa waɗa o daaro fa immina diina o daaro fa waɗani fa waɗani ko haalte ko ana heewi ɗum fuu ko haalte noon. Neɗɗo fuu daraniɗo diina Allah hannde biɗo a jinganan Allah jingana nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam jondora ɗum keeña noon wurri hannde du noon wurri dañan ko mbiyeɗa dañan ko gaɗeɗa ɗum ka neɗɗo biɗo ɗum wiyatake na wattake fuu a anniyake jangi hon wiyete jingande diina. Donc vraiment ko heewi kan haali ko heewi du ana wiye journaux ŋaji ñallan ana kaala e leydi ndi e caggal leydi ndi e internet en e ko nandi e muɗum en fuu miɗen andi jonno ɗum neɗɗo wawa hulde ko wiyete ko na hulde fati ɗum wiye batti muɗum deƴƴinon ɗa joɗɗa kuccina guitema ƴeewa diina o ana bonne neesu amin ana bonne mbasa wiide hen hunde na mbasa wadde hen hunde ɗum gasata ɗum waɗi so min immoto wona hannde min puɗɗi immade jonno Allah subhanahu wa taala waɗi minen goni hooreɓe bon Allah ana jardibi min saabi neɗɗo sa woni hoore nden keɓɗa golle min jooɗo tawi min mbiyata hunde ɗum kabaru mum nemanani nemanaki min fewi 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 saabi ɗi adama diina ma aɗa guuranta so diina ma a tetama yona ko guura fe yona ko guura fe ɓe kaali ko heewi kaali ko heewi ñande fof ɓe kaalan jonno ɗum hatta min minen du wadde komin kaani wadde ko sabi miɗen anndi hono ko mbiɗa ko a lamdi lamde ɗe mbiɗa yallah joni huɗum woni sariyaji ɗi minen min jii e hunde nde so min bañi so jokka ɗum laatini min sababu fa min immo min maajo min kolla metti yallah huɗum ko ɗin sariyaji ngoni sariyaji ɗi ana keewi ana windi ley koɗɗo o wiyama ɓe nakta layka ɗum aɗa andi korom huɗum dewgal hollama charia mali o dewgal mum diina wala hen ɗum woni wi Allah ittama e dewgal voilà wi Allah wala e dewgal wi nulaɗo wala e dewgal ɗum ka so ana waɗe yo goɗɗum noon mais charia mali o ka hunde fuu dewgal fuu ko wiyama ɗum ka ko Allah ko waɗira na ko nulaɗo ko warta alayhi salatu wassalam ɗum ka fuu kamɓe kamɓe jataki ɗum yallah dewgal fe e charia mali leydi ndi leydi amin ndi leydi Seyko Amadou en leydi hon wiyete Albakary Kunta en leydi Ahmadou Baba en leydi Hafizou en leydi Alimu en leydi Waliyaɓe wiye minen dewle ko watte e leydi amin ndi ko humede ley misidaji ɗi fuu ɗum fuu wana dewgal fei e banggal charia malika kañum e jayra fuufoto o min mbi ɗum mi jennoje noon mi yennude leydi ndi fuu ɗum hana windede e charia mali wiye dewgal fuu ngal wana ko mairi ko tan ɗum woni dewgal so ɗum wala hen fuu ko jat ko jama woddi ko fuu ɗum fuu wana dewgal ɓe mbi ɗum ka vraiment so ɗum wiyama ka ɗum ka yennude mali fuu ala ɗum yo goo ɗiɗo ɓerde muɗum charia goto an ɗo charia o kabaru ndun kabaru ndun o an tiɗanima saabi sa ƴeewi qur'an o nokku fuu ko jiiɗa Allah wi jokka walaqad wassayna fo a tawan jokka saara o wiyete on wiyete ɓiɗɗo o wiyete tinno e saara ɓiɗɗo tan wiyete tinno e saara ɓiɗɗo tan wiyete tinno e saara nokku goto tan Allah wi jokka on basiyama wasiya ko waɗi tinno ɗon e sukaɓɓe e ley ndun tan ɗum wiya yusikum llahu fi auladikum nde watat tan wiya e qur'an ko heddi ko fo ndimaɗo o tan wiyete tinna e saara nokku goto o tan saabi ndunu an tiiɗi tan wona hunde famat noon hunde ko laaɓa subahanahu wa taala fecci
hunde ko lamɗo waɗi min hoɗu min mbiyaten kasi caggal Allah subhanahu wa taala haali hunde wini watte a alsilame a juurɗo a maayi a wuurana alsilame so a maayi du alsilame a juuleteɗo ko dokkuɗa ko jokkuɗa ko du ko ronete no ronete du lamɗo subhanahu wa taala haali ɗum fa tigi so ɗum wiyama hande so ɗum ana waɗe fu sana jaaha ɓama ɗerewol binda ɓama seede en kolla jokka so a maayi fu koma ko laato ko alsilame en ka jokka wona ayi jokka wona liberté de culte ka ɗum ka timmi hunde a wuuri alsilame so a maayi du alsilame alsilame eɓe gara ɓe juula e ma sawi biyu haqqe ma ko jukkuɗa du an hani waɗede honno Allah wini ɗum duwi haqqe ma so wiyama ɗum a tetama ɗum wawata waɗede a bata sana ɗerewu ko ɗerewol ngol waɗata hen feccata no ɓe jirri kamɓe kamɓe jooɗoto soɓe pecca ko maɓɓe ko ɓe mbi kañum woni ko moƴƴi ko Allah ko moƴƴa ɗum woni komin mbi ɗum gasata so wonjiɓɓe minen komin mbiɓe fati haɓa goɗɗum fu wala joni so alsilame koma ko feccere no alsilame so a kirce waɗe no kirce en so a joom goɗɗum ɗum waɗire noon so a yi so ko maɓɓe ko jiɗɗa saria maɓɓe o jaati jiɗɗa ɗum woni droit positif o an jokka gaɗa attestation gaɗa testament mbiya haya min ka ko an ko somi maayi fadi waɗe alsilame en fadi waɗe kirce en a yino saria mali wini garre noon an hani wadde noon mais wona minen ka jama o fu ko wondi ko ɗum woni droit commun noon saabi ɗum woni ko jama ko wari joni ko ɗum gatton imposé dow yimɓe komin andu yo neesu amin yo diina amin jon ɗum watta jiɗɗo fu sana a gaɗa ɗerewol darda sona ɓe gaɗa diina ma sa autorisation somi maayi fu gaɗe ni ko neɗɗo maayi ana wiya juule dow am wala alsilame eɓe juula saabi yo haqqe ma bon ɗum ana hen wiyama du ɓiɓɓe fu potu ko rima e dewgal ko ko rimaka e dewgal ko fu ndun ana hani ronde ɓe fu ɓe potu e haqqe nenno so ɓi jaalu e ɓi halal fu woni gootu yallah hoɗum woni mana dewgal hoɗum woni korobo hoɗum dewgal nafi caggal fu gootum dewgal wala ko nafi bon ley leydi alsilame en julɓe ɗum waɗe saria joƴƴine tawe jokka jama o accire hoore ɓiɗɗo so heɓɓirama no heɓɓira jama o la société gère jama o e hoore mum ana andino watta mais waɗe saria jaaɗi holle e leydi ndi ɓi jaalu e ɓi halal fu potu e saria nenno dewgal ka koro fu wala hen mana fu wala teddegal du iwe dewgal min mbi ɗum e bandum en e ko nandi e muɗum en ɗuy ɗi goni ley saria ji ɗi ana keewi wawa joɗata somi safana ɗum fu joni mais ko nandi e muɗum ana heewi hen faa ɓuti adoption filiation an ɗo ɗum woni joni bammude bammude ayi bammude neɗɗo ɗi ɓinde min mbi minen bammugol mbiɗen andi neɗɗo sa wala ɓe a nangam ɓi sakike ma ɓimi miña ɓi taka lemme ma ɓi koddiɗo ma ko nandi e muɗum fu aɗa wawi bambade jonno jomu ko woni ko heddoto ko woni voilà ce sont droit neɗɗo ko woni ko rimama yo ɓimani mais ɗum kammere a bambimo ana ittamo o ɓimani non ɗum ana lusnude eko sari Allah ko mais joni jomum bamme jammore mum jokka hono wiyete dambe mum ko woni ko iwa ɗum feyi laato an jomum ana rone aɗa aranno jomum ɗum ana lusnodire e sari Allah miɗen andi ko heewi ana eɗe kuɗɗe jiiɗaɓe saabi kamɓe raneɓe to maɓɓe to joni rewɓe e rewɓe ana ɓamodira worɓe e worɓe ana ɓamodira aɗa andi ɓe ka ndimata jokka saria ɓe daarta ɓe jaaha e aduna o fo ɗin saria ji an ɗon ɓe gaɗa adoption ɓe nanga cukolo yimɓe ɓe gaɗa inɗe maɓɓe ɓe mbiya kamɓe jeeyi ɓe naɓan ɗo jomum jomum rimama innama yo mouhammad so yeehi to maɓɓe to ɓe gaɗa ɗum philippe ɓe gaɗa ɗum jean ɓe mbayrita ɗum ɓe mbayrita neesi muɗum ɗi saria ji ɓe gatta e aduna o fo hande eɓe gondi e kabaruji muɗum c'est un loving ɗum woni e leydi to maɓɓe to voilà bon ɗe puɗɗe fo ana leydi hunde nde sa wi a haaldan no wurni yaaji fo wiyata jokka a daara o fa murtina jama o fa immina jokka masiba saabi a jiɗɗo fa immina diina immina jihaadi immina ni ni mi wala immina o jihaadi mi warai fa mi immina jihaadi jonno daraade wi miɗen andi min julɓe
min aslama en min dimama min aslama en min mayan dusu Allah je min aslama en ko be naata fa min acce leydi ndi ndi waydi te ndi wadde leydi hefer dum woni ko min gatta so min nguri min anne ak jabu dum min gatta hakke ko min bayi bi adama sa awad ay ko mbawda andata ke yalla won ko ngad awad hakke ko ngad ko mbawda lam wi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha min amay marfa min amay lab min amay kafay min amay saw min amay kab anniya min ni min kulli dum na droit an hokka min kol anniya min al wodi al imam mbimi majagol ho conseil gol faytu ko be hore mum mani ho conseil wadde needi te bangal hono majade e halde discours di fudu tawe jennoje ngala li nenno dum heddike e li hakke fey democratie o jaati jonno hono ciagal majagol gol e yiyama hono pelle godde kase bangal hono sukabe nenno pelle hono de andano ka fey sana gonno e li leedi men ni e majagol ho conseil gol holli en hono yimbe wobbe kase du gon habontobe diina ka e li hono habu mabbe go sukabe bangal fedde hono sukabe wajitobe mali sukabe bi alsaabe mali wiyetebe JMMA nandala andi awa nenno kambe hore gongol sakitike be ngadi kasetti mo inaado fa studio nenno on kasetti hande derik hono o jennaado sanne e leedi men yalla ho conseil islamique kanyu laami waju e le mali fa ana wawi hono hakkilde hono ko halate ko tay ana nafa sabu an hono ko kalda joni ko fu yo kudde biyaade bonnoje alislama ko woni ko ho conseil sali kanyu e hono e le waju pamde yimbe fa bamira dum dambe mudum e jennoje neddo goto aywa yalla ko dum woni hakkunde mo ono ho conseil e ndedo fedde sukabe e kanyu e yalla o don jarri kasetti banjugo dumbiya o onon dawri di so wadi mona mo dum mo nga non jaati kasetu o yalti hala mun hala man nana jonno nyende kasetu o yalti ne tende kasetu o yalti le 23 minen min maji 22 août le 23 kanko o yalti ni kasetu nyende o yalti ne kasetu o min anda na soko mi anda yalla kasetu yalti fe sona ko sakki faande hala mun e dukum heewi den nan so naatu mi kasetu o so kettimi so nammi ko wiya hen ngoanga non min maajo min kolla anniya amin min kaala ko min kani haalde yo ngoanga ɗum yo droit amin miɗe mbawi wadde jonno yennude yimɓe faali dambe mun en ɗum wana neydi alsilama min kolli ɗum mi gaɗi communiqué min mbi ɗum wana neydi amin min jarata ko ɗum min jamiray goto fo du yenna yimɓe inniraɓe mun e baɓe mun en e ko iwi e ko alhaali mun en fo yenna ɗum en ɗum heewi tan jonno kanko sukano haɓo waɗi jokka kanko du ko wawi wadde ko e ko miili ana moƴƴi ko jokka kanko du e bilisa e jokka bilede fa sanne ɗum waccimo e haalaka somo haaldini min kulli ko haali ko o goto e amin yo gonga min mbawi wiide min andamo na o wona goto e amin non o goto e amin o suka amin non walde nde yo walde sukaɓe amin joni noon o haaldi ni wona noon haaldete min kulli du ɗum ka vraiment jama o yaa min kulli du ɗum wona needi amin wona neeso amin wona alhaali amin vraiment min jarata ko ɗum donc kasette omin gaɗi ɗum condamné saabi ko woni hen ko vraiment ɗum heewi neɗɗo an wawi haalde kala haqqema ha kala ko jiɗɗa tawe goɗɗo du a naata e jokka torra mum donc vraiment ɗum woni ko alhaali ko yiya ko bon ko heewi waɗi caggal muɗum du yimɓe beete hande beete hande ɗum woni alkamisare hande journée ɗe fo e ley dokka bindan ɗe gaɗiri batte leylatul qadri ɓe ɓe birfitima e haala hokko wurni alsilama ko e leydi men ndi ka ɓe fuu ɓe cappike kase hakkude ho conseil ɗum woni dokka sallu mawdu ndu laaɓa o ka andi banggal alsilama ko e fedde neɗo sukaɓe ɓeɓe kolliti hakkillaji mumen ɗi ana daara fa gorta eko immani ɗon ko e ley golle kodde o saabi cheikh Soufi Bilal Diallo immike kañu e hoore mum jaati e dow gollidiɓɓe ma aya hoorema yogaɓe e so hakkillaka jaati miilete fewi an hakkillaji ɗi o haali ɗi fo certi eko immani noon ɗon golle o ko omo wiya ɓe nangui kalisi a faami ɓe joɓama hitade
e gollugol luwa o kanko o faama e gol o gila arande o sakkike yimbe nenno kambe ne fedde mabbe ne nantinobe kabaruji be hewbe kolliti wiide be dara seltude juude ko conseil joni hodum woni ko mbajotoda alislam ko fuf e hono o do kabaru mawbe non joni gam minen ko min biata alislam mbbe ko e bandum en wasta e hunde sono sukabe be celtay e jama o ko ngarda juude min sukabe juude hore be jaati won be président mabbe o jaati won mo jiidami do wondi mo mo ko teji kewdi an ton wajibi min dodda min kalda min pama bon won ko haalte ko wana haalaji mabbe ko wana anniyaji mabbe ko wana imorde mabbe ka dum faami hunde fetlato doka tor mo kanko ko haali ko sanangashke lui ma dum wasata e kudde min mi dum jondori dum fu nyande min immotonde min kulli au moins trois répliques mi dum jondori réplique goto fu scénario no min tani jappolade hunde fu mi dum min gadi haali mudum min gadi lalinda gol mum min nande a wawa immade no min immuri ni ngadoda laamu laamu e hoori mum e député ji mum e gouvernement e ko wawi fu wata golle ngaro daro ɗon faami oɗon sana turto président de la république wara daro ley télé wiya haya mi turti aɗa andi sa a waɗi ɗum ni a wawa jowal adini en tanka daña wonko watta donc miɗen jonduri kamɓe hoɗo ɓe mbawi wadde koɓe gaɗi fo miɗen jonduri hunde fof aɗa wawi wadde fo yiru ɗum ene batti miɗen andi parti politique en ɓe sambe koɓe jii ko ɓe mbiyan so min immaki min gando ɓe min anda koɓe anni kadi ɓe gara ɓe bonnanami voilà nenno ɓen fo miɗen jonduri daña ko gaɗi front de intérieur communauté musulmane e hoore mum neɗɗo fo mo jomum heɓay konngol heɓay haal heɓay teddegal e hunde nde yiya jomum daran jokka yalla hunde nde ana bekki soɗuma ana bonna ɗo saabi kañum heɓay hen ko yiɗi ko heɓay hen teddegal ɓe en jama o ɗum e jondori réaction mabɓe saabi ɗum fo wasta wadde e hunde ɗum fo min ƴeewi alhaali mum donc ɗini réaction ngaji ɗum woni ko wondi e warde joni ɗum woni komin gondi e warde joni miɗen gadda ɗum géré mais miɗo inchallahu miɗo hon wiyete miɗo hooli allah lamu subahana taala wallanmi min koolo ɗum min golla ɗum jama o famra mais ɗum e bandum en wasata hono ko wiyete ko ka ana heewi ko haalte ko ana heewi wiyete ni ɗum fo yalla jokka jama o ana yoppodira ko hoolare ko heɓa ko yalla ana bona saabi tant que alislam en ɓe ana heddi ana nanodira ana konodiri ana dari kañum en fuu yo gooto hunde fuu komin jiiɗa fo wawa wadde leydi ɗum woni majagol ngol hojiri saabi jiyaka e leydi ndi nanaka a bada laamu waɗa yeru o golle turto e golle mu ɗum wiya ha mi yalti hen waɗaka ɗum woni premier mum holɗi alislam en ɓe so nangodiri wonko mbawi wadde so nangodiri ko hunde fuu ko gasata fo wawa tabitade e leydi ndi mais ɗum e bandum e kamɓe du jomum en ɓe jotta koɓe ƴeewa min ɓe daram ɓe naata ley amin ɓe naram ɓe bonna ɓe naran jokka noɓe keɓori fo ɗum fo miɗen jondori minen ɗum fo miɗen jondori il faut savoir vraiment raison garde ɗum kay wadde ɗum fo géré min nani haala muɗum min jangi journa ji muɗum emin nani haalaji goɗɗi do mais min miɗo han deƴƴinade saabi so an lamu subahana taala jarribima waɗima hoore woni fof ko rentinde jama o fo ɗum kanɗa wadde bon fayi haalɓe ɓe so haali ko kaali ko e ley anniyama o jokkaɓe ɓe tikki soɓe kaali kala a dabare yalla eɓe turto yalla eɓe garta yalla eɓe bamra inchallahu ɗum ɗi miila min mbaɗa jeɓe aywa a heeɓi hawrintinde ɗu Modi Baɓe leydi men ndi fo taykitama aranna nde hono mbirumami ni hono sehuɓe cuuɗi mawɗi leydi men ndi banggal Modi Baɓe kañe hono yimɓe janguɓe sanne sanne jooɗiɓe jokka Bamako kañe e ngallude goɗɗe ɗe darde hono eɓe certuno alhaali eɓe certuno hakkillaji nenno pulaku o heeɓi jikke mawɗe banggal wartude e nadde e golleji Modi Bako Mali ko wona hono Modi Bako fulɓe o tan nenno joni hunde wotere yimɓeɓe fo lannoto hoore mumen joni yalla Alhaji Mahmoudou almami Mahmoudou Diko kanko ni hande kuluba ñande fo o noddete toon wajibi e banggal hono golle diina ka
yalla laamu o kori heɓinta ko ma fa joppa modi baɓe saabi hande ka caggal Allah caggal maɗa mobbo fu gonɗo e mali woni alislam en ɓe fuu ɗana jokki e maɓɓe e ngol ɗo lawol nden no ɓe mbi hono laamu o ɗum tentation ɗum woni laamu o so ronkiri hono sembe fuu tewta gollirde kaalis yalla ne hewta hakkille laamuki laamiɗo diina yalla joni modi baɓɓe hunde fuu ko awi maɓɓe mbayrodir ɗon ñande le stade 26 mars yalla ɗum ana heddi e ma fa joni na ko jiiruɗa e président Amadou Toumani Touré e député mɓe ko caggal muɗum a fuɗɗi yarde hen caggal kori wala jawdiɓe kokkuma fa jaara caggal bon ko lamdiɗa ko aɗa hani lamdade ɗum ɗumɗa hanni gotel hunde so ɗo yano caggal fo mi fuɗɗata fi so mi dokkete ɗo hunde mi deƴƴino fo ɓe dokkan kam ko ɓe dokkata kam ko ɗum mi deƴƴino mi halata sa ko jama nanana anda ko woodi mais sa yi min yaltini haala min dukki min wulli so nana mi wawa wullude jama o nana wara mi yaara caggal kasi non ɗum ka aɗa andi ɗum ka ɗum ka so waɗi mi hana jammirede dikko ka mi wana on gorko so banggal ko laamɗo kon mi hana wadde noon so laatade dimo jaati hoore mum mi hana wiide jama o gaare mi wulla fa jama o fo wara mi yaara caggal kasi ɗum ka mayde an ɓuri miɗon jiiɗi jama o faama ɗum ko narrumi hunde ko miɗo haalni hande mi yiɗano haalde ɗum so wana ni e bandum en saabi Allah gurrum hen Allah o ana andi ko gurrum hen kañum ɓuri andude anni am hunde fo mi narra e golle ɗe sana jingande Allah e jingande nulaɗo alayhi salatu wassalam hunde fo mi narra e muɗum sana jingande nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo alayhi salatu wassalam ɗum dardanmi Allah ɗum ñaguimi Allah ɗum wayammi so darta Allah Allah tawi gurdam am fuu jinganoo nulaɗo alayhi salatu wassalam saabi ɗum woni keɓal ɗum woni ɓural wonɓe kiranmi min du voilà mi hiran Seyku Amadou en mi hiran sahabaɓe mi hiran ƴaɓɓiɓeɓe wonko ɓe gatmi Allah ɓe jingani nulaɗo alayhi salatu wassalam mi hawra e zamanu maɓɓe mais ana wela kam e ley ɓernamde e ley jonki am ki mi jingana nulaɗo alayhi salatu wassalam nden no min mi haala ɗum mi waɗa ɗum e anni am mi wara kasi mi yaara caggal batte jawdi batte nangude ɗum batte ni batte ni somi nangatno ɗum mi wonata mi noddata jama feydu mi waɗan ko gaɗanmi tan mi jooɗo ɓe gaɗan ko ɓe jiiɗi tan ɓe dokka kam ko ɓe dokkata kam mi deƴƴino wiya hunde fo waɗa gonɗo mottina gonɗo kunaarina gonɗo to en ka o ka anda ko wayɗen sa nani sa jomum nani fo won nantiɗo won nantiɗo mais so min deƴƴini al alimul khabir kañum woni Allah omo ton lamɗo noddi min famin noti ya ayyuhalladina amanu la takhunu llaha wa rasula wa takhunu amanatikum so a alsilami noon fati jambe Allah fati jambo nulaɗo muɗum fati jambono on e hoore mum aadi ko dokkodirɗon ko alislam en ɓe fuu kawra en mayi mbiyaha e maani mi koolimama batte diina ma batte hoolare ma batte focci jo mi wara mi daro hande Allah ana yiya kam an nana kam mi yalta e ɗum mi fotte mo mayde ɓurani kam ɗum mayde ɓurani kam ɗum mi wara mi daro janggo so miɗo miila kay mi daro yeeso Allah mi wara mi daro batu mo nulaɗo woni hen alayhi salatu wassalam mi gando mi wasa gandade mo saabi mi jambi Allah mi jambi nelaɗo moɗo alayhi salatu wassalam mi yiɗa miɗo miila ɗum no ɗum jawdi wawa awa tawi ko toɓe leydi men ndi ɗum kolliti aɗa jogui kaldiɗo tiɗɗo kabaru sanne président Amadou Toumani Touré ɗum woni wona hono ƴoyre wiya o gollirta ɗum woni hono ko nantinoɓe kabaruji ɓe kollata jamma e ñalawma nden noon yalla aɗa heddi hoolade hunde fof ko kalɗo ɗon fo waran tabita yalla aɗa hooli Amadou Toumani Touré ay makko ɗon jiida aɗa andimo du ko wona joni saabi ay hoorema e leydi ndi gonɗa tawi ko toɗo aɗa yiya ko watte e mayri jamma e ñalawma aɗa hooli attete hono aadimo o ɓami fa luwi o wirfiti assemblé to o luwi o wattataki kasen saabi min jii e journal gotal kasen milliard uji temedde nayyi woni ko hokka kammari majju
mido holi Allah, mido holi Allah fi o fi Allah mum kan ko amado mido andi mo o mo andi ka sabe mi fu mi gotuno mi fu mi jeyda mi fu mi rinda mi fu mi gotu mi andi mo mo andi on no leedi fu andir mum mi do mi andi mo andi mo bur non sabe mi fu mi rinda on mi wa mi gotu du fu en da ko won hakko de amen jonno dina yu dina no mi hal ni be e le meeting ko mi hal min e mabbe mi kawri mi hal e le journo ngaji mi hal mim le lendi mi de njid le de amen mi njida nani torra fu mi njida yite imma mi njida ko dum wade mi njida cuudi kele hudu fu mi njida e leedi sama ja mais wonko qurani min leydi ko woni en kuf dum dina mi billahi yo Allah non ko Allah ko qurani min dum qurani min ah wana min tal hukm hukki ad Allah subhanahu wa ta'ala hukki dum ad sabbi o dari le television mali so mo haali so adna fu nan o wi ya takka min dari mi den ya mi do holim fa ñende kemmi dalil holarde indi ñende kemmi dalil holarde indi du paama hunde fu attaakam dum gorko fu wa Allah tan woni kañ tawa hadde kam dum sona gorko fu wa ñende fu kemmi dalil no jama o narri ko arande ko nan du ñende fu kam dalil ni jokka jamba wati hen holarde bon mali fu anda wonko wu mali fu anda wonko wodi dum fadi ngad ay sikipe mi nakan den holare o bonnata sabbi o bile ni ile ni o jaya o goto e amin bo min fu min goto min dokkondiri aadi fa leydi ndi modda kanko dun ko wadi ko o wadiri fa leydi ndi modda sabbi nyande o wari de huun fu ko o wadi hen sawana sarya ka wit fu fu bonnata ko cagal mo o ewi kanko dum ana wawi latande mo tor torra hakuna makko e golli makko torra hakuna makko e ranebe e relation leydi dum fu e wonde fu o subi leydi mo holli joni ka tagal be leydi am njida di darnan yaara tagal dum yo hunde mawnde non ana holla dum ana holla holare o amide aadi o amide o timminan do dum min mi djuta ka so Allah jami insha Allah mi yetti mo hen mi mani mo hen sabbi o wadi dum yo morga ko non wona gorfo wawi ɗum yo leydi kina sabbi a kananki leydi a ɓami sharia a waɗi ɗum a haali ɗum birfoɗa caggal kase kaala mbiya haya mi ɓamino sharia ka mais so wela e leydi ni mi yalti hen ana holli vraiment jomum waɗa e mawni kinaani jonno ko o waɗi ko ana holli du omo yiɗi leydi ndi omo yiɗi vraiment deƴere leydi ndi omo yiɗi du vraiment kawra leydi ndi ɗum hollata alors mi almami e journal leydi Angleterre The Independent yaltinino photo ma a e Usama Ben Laden hollitidde e Al-Qaeda kañum e hokkunse islamique ana nandi hono contact lien won hakkunde moɗo feysulati windande mabɓe nde ana holla ɓe andana golle o sanne yalla won fu ko andanɗa Al-Qaeda hono fedde Usama Ben Laden haɓortode diina na yalla Usama Ben Laden noddima eko nandi e muɗum kañum e yalla Amérique ɓe ana kolinoma arande nde garnoɗa e hoora ko ho conseil one fa ɓe ballanno on e golle jogaji yalla kori joni so mbiyon on calotoɓe ɗiɗo luwaji kori bonna e hakkude moɗo e Amérique du ɗiɗo ɗiɗi miɗen jiiɗi jabonɗa hen bon ko Independent windi ko e windandeji ɗum ana heewi mi yaltinama e internet mi yaltinama e kuɗɗe jurɗoŋaji jaltini fa heewi wona Allemagne wona Amérique wona fu yaltinama wona hande guilam laata e hoore jo ho conseil ɓe kaali koɓe kalta min mi anda Al-Qaeda mi anda Usama mi anda ɗo woni wona Usama waɗi kam alsilam nde o anda kande diina an ɗo wona Usama Cheikh Amadou anda Usama o darni diina e leydi ndi o tabintini sunnanno laaɗo alayhi salatu wasalam e leydi ndi enen mi haajaka goɗɗo faami gaɗa diina amen mi anda homowoni Usama sowna somi nani ley radio nami janggui journo mi yii ko woni hen
mi andi ko ɓe larta ko neɗɗo fu darano sa dari ni diinande fu ɓe naran jokka yalla eɓe keɓa ɗum e bandum en ɓe jappo dow ma jokka no ɓe kalkirti fu ɓe ngaɗa min waya fu komi jonnorani ko waɗi hen fu miɗo jonduri jonno ɗum fu e wonde ko mbimi komi ɗum dow muɗum gommi miɗo darani Allah mi jingono nulaɗo alayhi salatu wassalam tuba ko haali ittata du hon wiyete ɗum goɗɗo haali ittata ɗum arande wiyanoma miɗo laato hoorejo ho conseil ɓe deriki ɗum ɓe mbi ofati laato hoorejo conseil ni o waɗi ni o wayi ni o waɗi ɓe gaɗi mais lamɗo wimi laato ɗum mi laati lamɗo ɓamani mi aadi wona kamɓe ko lamɗo ko gaɗanmi wona kaɓa ko maɓɓe so mettiɓe fa mettiɓe fa Allah mettiɗe ɓe so weɗi Allah wala ko boɗi américain en ɓe mi anda ɓe kalnayi kam ɓe kollay kam kabaru muɗum mi anda jonno eɓe mbowi ambassade o e yimɓe maɓɓe vraiment miɗen eɓe gara e amin miɗen kalda miɗen gollida du kolli neɗɗo fu jiɗɗo jam e leydi ndi ballowo leydi ndi fu min mbiyata jomunon gollirta e mum la yanhakum llah an alladina lam yuqatilukum fiddin ɗum laɓɓe wi so jomum haɓay e ma daaray bonnude dina ma daari neɗɗa ko hakkude moɗon o mbawi gollidinde ɗum wala ko bonnoto jonno shariyaji ko yadata e ko Allah ko yadata e ko nulaɗo ko alayhi salatu wassalam yadata e neesi amin wari e leydi amin min goni min immi min kolli ko metti amin so ɗum metti goɗɗo so a wiya gollirta emin ɗum ka kabaru maɗa jonno ɓe kollay min min nanay mais fay so ɗum waɗi hatta min subaka so min kani darade min daro so aduna fu hawri so haɓiya min e ɗum watta so ɗum mimami mbimi so ɓurri tettiji ɗi fu soko Allah ko bonay wala ko boɗi wala ko boɗi ɗum min guni e muɗum min nanay kabaru muɗum ka mais hono ko windede e journoji ka windama fa hewi mi haalinimɓe mi watta balɗe tati nannayyi na yontere tawi journaliste wara ɓe ɓami photo am ɓe gaɗi kam e caméra ɓe jaltini leydi ɗuma fay ɓooya fewi ñande wonnuɗo kam fa amérique o wi ɓe jaltini documentaire miɗo hen eɓe kolla kam ɓe mbini ɓe mbini ɓe mbini ɓe mbini mimi e voilà mbimi min koɓe moyi foof ɓe mbiya min noon mbiɗa andi ko gonnumin mi hokkaka jawdi mi wiya an kam mi watta bombe mi warata neɗɗo mi fellata neɗɗo mi natta e ɗe kuɗɗe ɗum wona haaji am wona laawol am mais darnade diine am e ley hollude ko Allah ko yonni mais ɗum ka somi rokki ñande donkum ɗo ɗum fati mi wuura fe ñande hoɗo ngalam wuura ay almaɓe joni e badiki hono timminde kaldal meɗen ngal ɗo fadi min timmindino e gaɗan hono landi pamari seeɗa joni e hakkille maɗa an yalla alsilama ko on hani nadde e wote so Allah holli hen woteji garoji ƴiwde maire ku yaade député ako ɓe naata e nokkuje hono ɗo laamu o wawi ɓamirde hono ɗiɗo série aji eko nandi mum ɓe baylitira ɗum hono nina na hono en keddoto Modou Ba ɓe kana nadde ley politique tawe eɓe gadda ñande fo hono ɗiɗo série aji eko nandi muɗum saabi ɗo Modou Ba ɓe peccike hono mobo fuu tawaɗo ana immi ana daari ana yaada e laamu ana wartide e muɗum fey so o daaro ko moƴƴino won Modou Ba ɓe yaltinoɓe mo fay e dewal jaati banggal hono wiide e heefere ɓe wondi nden ɗum woni hono maire en Modou Ba ɓe laati ɓe maire en député joni e hakkille ma yalla Modou Ba ɓe aɗa mbawi nadde e politique batte hono faa muuya darnirde ɗum dinate ɗum woni anneji mum en na oho ɓe keddo sella ga tan so hunde waɗay ko yaada waɗama ko yadata e dinakaɓe immoɓe calo hono hani waɗirede ko joni hunde mon fu e faam muɗum golle du ko neɗɗo naarde hen ko anniya o woni hunde innama lamanu binniya golle fuu e anniya mo kaɓɓiɗa o ɗum woni kabaru muɗum so a naardi hen fa jokka balla diina jingana diina ɗum woni naarugol ma ley ko naɗɗa ko ana moƴƴi jonno e mo naata hen o du ana wawi wallude diina ana wawi darnade diina ana wawi watte ko watta ko fuu min mbawa wiide ɓi leydi jeeyaɗo e leydi ndi ɗum yo haqqe muɗum so daari so wilatto maire yo haqqe mum so wilatto député yo haqqe mum so wilatto président yo haqqe mum saabi citoyen leydi ndi e leydi ndi jeeya keɓɗo fof ana handi nenno mini min mbawa min mbiyata neɗɗo fuu fati daara haqqe ma mais immade amin ɗe wana famin laato maire
wana famin latu député wana famin latu président mi mi haali mi tuttu rendu wallahi yo Allah non mi ay hon fuko borani sa mimbar mo la ko kikam dara de lay misidi so nanga hon wiete tankara wal sunu khutba mi darne no la ko no alayhi salatu wassalam sa hokkam adno fumi mi haata kala la ta ko ambassadeur la ta ko secrétaire la ta ko wonu fu sona ko goddu mi ko sabbi mi ay tedde ngal ko buri dum wi e an khadim a gollo no wa Allah golle nu la do jeppi da do golla dum mi ay ko buri dum jom way wallirede fu na do hen fa wallirede din wadi ko mo monata hen dusu an way won jonno won gotel kan wodi subete beso ana wadi wakila ko an hokke jomu de lata de maire na lata de député na lata de ko nandi mo dum fu a tuulo andaka an du wonko ma ar joji responsabilité ma sabi an ndarta bi ad darno fa kanyum e ndokka dum kanyum amata shari kanyum amata shari avant shari o waran fa toka douma an ami jom to ngatu dam ndoku da dum o sembe na mer kanyum hokata yamiro hal uddite sud doro na fati uddite na ngadeni misede mahe na fati mahe dum fuka wado be dum wakili mu ndukuda o sembe fu an anda jomun yalla ko la do na o wara ma andu ala ta shahidon mo nokata leydi ka leydi ma e ngendi ma e kabaru ma fu ngata e juude muka ala hani ka andu o jom ko woni so jomun yo jom holare da hande andu taf me jama o hande immoto to baggi e kireeli e hon wi'ete jala ngade tan jom hokke bombo en hokke atte en hokke numa en dum tan an dokka leydi ndi fu dokka jom dum ka wala wala andude hunde donc hunde nde sana faame imma de amin minen hande wala fa jama o modba latu député naɓe latu conseil naɓe latu goɗɗum wala dum on imma de imma de amin tangi dum on shariaaji ngadama wi'ama watti e leydi ndi dum yarata e neesu amin yarata e diina amin min mbi dum ka min jaɓata min kollan dum min jaɓata no hunde fu no hollirde fu min kolla min kolliran jam jam so jam moƴƴini ɗum so diwi ɗum du ko hani hollirede fu min kolla jonno laatade député du yo haqqe ɓi leydi amma bo hattama ɗum a janguɗo qur'an hattama ɗum neɗɗo wana hono jangi qur'an ɗumde jokka wala kongol wala haala e suud baaba ko sahabi ay ɗo mbi noon fami lande saabi joni a wi hunde fo ɓuranama min mbara sa darike muɗum saabi ɗo a lontiɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haya rowne e ley batu goto o eƴƴinoke no ɓuran hani jangguinirede faamodi baɓɓe du gattene hakkille saabi hande o sa ƴeewi hono golliroɓe andal ɓe jaati ɓuuri fu tampude ɗum woni hono dom en niveau jangguɓe fa andi sariya fa aɗa mbawi wajade ɓe fa aɗa mbawi wattude yimɓe e lawol Allah e nelaɗo ɓe ɓe jaati ɓuuri fu tampude e ley modi baako o e hoore muɗum nenno kamɓe yaloɗo miijoɓe hono hani waɗirede faɓe keeɓa e lawol ngol hono an no kaɓorotonoɗa bamako ɗoni aɗa andi yana ko kalaneɗa hono gaɗirɗa débrouiller fa yetti hande e ngol ɗo lawol hono ɓe ana keewi nenno rowane mi hawrine e batu moon ɗo programme mawɗo waɗa jannede e hoore mum no jangguinirte fayi waaji en fuu no waɗirte organisé fa ande ko haalete ko tawi aɗa nafa alsilam en ɓe ɗum fuu a haalanoma ley hen yalla hono ɗum secteur wallahi ɗum fof ko jiiɗa ko miɗen gondi hen a andi min gaɗi forum omoni jande qur'an min kolli jande fo ɓuura jande qur'an kañum woni asulu jande e leydi ndi jonno hande jango qur'an e jangguino qur'an geɗu fo waɗnaka e leydi ndi laamu o ka andi tawi ɓen ka feƴallo jande ɗo annandi holno ko mbiye dewgal kon no hunde fof ko on lekkol fo kamɓe ka ɗum wona jande feydu ɗum min mbi wajibi sana min daaro saabi neɗɗo fo garɗo e leydi ndi so jangguinowo chinois so jangguinowo anglais so jangguinowo riisi ko jangguinde fo ana jogui guiɗ wona jangguinowo qur'an ɓe tan ɓe gala guiɗu fo ɗum wawata gasude ɗum sona golle waɗe ɗum woni travail de lobbying yimɓe daaro kolla ɗum wawata gasude saabi jangoɓe qur'ana ɓe ɓiɓɓe leydi ndi jangguinoɓe du e leydi ndi ɓe jeeyata donc qur'an duɗe ɗe ana wawi latade fay des écoles communautaire tawi commune fuu mo duɗal woni e muɗum saabi taxe ngaji ko nanguete e hon wiyete lampuji ko nanguete
dum nangete so commune o gollir dum mahito tuddi lekko dum yobirte janginobe lekko ko saabi duddal goddo ton o itata seeda njoba mabbo goddo ton o e kaybo talibabe hande so a yidama e cukoloy ad yilo a nangete biyama jokka a cotto suka trafic suka be wodi ni an wodi ni an wodi min bi joni il faut sécuriser joni jangi modda be sona al hali wadde faabe iba e o farrati mo be ngoni e mun sabi neddo fu aya nenni aya don e suka tam der taliba an ciakal mo be ngala acte de naissance be ngala carte d'identité be ngala go gendarme lamdota ko on police lamdota ko on garde lamdota ko o moddo fu on ya on fu on ke on bolangal bokku do maalo kebo ñiri ñaamo ñoo e haajeji mo fay goto lamta ko bo hande dum war so ben ji yebbe nayona ñoo tukulo an ciagal mo bu be darno min hitande be biiru hedde kita en nami Allah hedde dum e mi modba an tono an wa trafic des enfants etc etc ko fu wana ngwa o en ji ngaji ku de jani leedi ndi an ngi do an biya sukabe an ngade ni an ngade ni dum e bandu men min bi joni sana modba be pammine kadi sécurité joƴƴine nokku goto haqqeji mabɓe darte mais wona hunde ko heɓete beete goto wona ñalawma goto wona lewru wootu ɗum yo une litre de longue haleine saabu guila ñande tubako wari e leydi ndi jande qur'ana fay goto joom sembe haala e haala mum cukalel maka a hokkat tan janggo e ɗum woni a yoppi so laaɓɗo wartiri ni timmi ayi hunde fof voilà min mbi ɗum woni joni vraiment daña ko dara hen ɗum gasata sana min jooɗo min miija hundede min enda min eta min ƴeewa ko hani waɗede fay banggal sariyaji nomin immotto so min nanga fay député mɓe min mbiya sana ɓe gaɗa luwa ko yarata e ɗum hono ɓe janggoɓe qur'ana ɓe mbawi nafirede hono wiyete jangguinoɓe qur'ana ɓe mbawi nafirede ɗum fu wawata sana jama o nangudira jama o nangudira laato goto haqqille mum daro darde o hono goɗɗo goto hunde en fu laatɗe goto oɗa andi wona ko newi saabi jama o fof wona faamu goto banggal pulako ɗu faamu mum newaki fay seeɗa saabi hunde fof ko nandi e service na ko nandi e banggal service fay jande kono ande won kalanɗo min mbi ɗum ka ko jiiɗa ko fo raneɓe darta ha naata e amin defa bonna jande qur'an ɓe mbi wona noon sa yeehi Maroc hande université ngaji anto sa yeehi Caire université ngaji anto sa yeehi leydi makka université ngaji anto kulliyatu en ɗum woni faculté en janggoɓe qur'ana spécialité en an ɗon kamɓe ɗum duɗal ɓe puɗɗirino mais ɓi adama wiyata no puɗɗirimi noon mimi heddoto noon fa adduna o immo mi wallitako abbat hande neɗɗo fof mo jiiɗa nder e koye ɗumen homo wiyata mi natta mobile mi natta avion mi natta goɗɗo anda suusi wiide noon non a wiyata noon bo adduna o mbiya an a wiyata noon sayaji mo jiiɗa fo aɗa ɓorni dollagaji mo mbasa kaasa buñur wan ɗum tawɗa mais ɗum a yoppi hande ayo ɗum joni so neɗɗo wi mine mi natta e ɗum mi gatta ni saabi ɓe monnoɓe wona bonnugol vraiment hunde nde miɗen andi gonga yo gonga noon hande hewɓe waddoɓe sukaɓe e galluji ɗe bonanda mumen heewi dusuma ɗum du jama o sana jaɓa ɗum par ce que faut quand même reconnaitre ça sabi sa awari ngallu a wala suudu ngallu a jeeya toon suudu sana ndara ɗum naata loise an a wala e golle wala ko keɓata sukaɓe jaha garbino garta e leydi ɗum keɓa hen ko joɓata suudu ma subaka wiya kañum an haaja télévision jokka an du vision ma o ɗum ko haajeji almusaqaji maɗi keewa donc aɗa wajjibini e ma jokka ko darta ko heewa saabi a iwi milier ma o a iwi terroir ma o a iwi alhaali ma o nden ɗum fof wala jomum iwan ngendi yaha ngendi ngendi ɗo gelle ɗo jaa ɗo ɗomi jaata muɗum fof aɗa bokkuɗo ouro an toon goɗɗum an toon longuere seeko amdouré an heeɓe ñande fof ɗum probléme fof wala bon ɗum fu ɗum wala hande wajibi hunde nde sana moƴƴine bon moƴƴata ɗum sonna en fu kawren kalden pamren anden eɗen kaani daranade hunde anden du leydi ndi yo leydi meɗen ene en gona hen haqqe e mbawa wonde e leydi ndi janguɗo l'école kañum tan jogui haqqe leydi ndi kañum tan hani lamade leydi ndi kañum tan hani daranade leydi ndi kañum tan woni wakkide leydi ndi kañum tan jatede e leydi ndi neɗɗo wumo jangga e l'école fof en cas a wala e guedɗu en cas a jokka voilà
mudu fu wala e mayri a jeyandi a haaja haalma haaltaki no ɗum wawata gasudena ɗum ɓiɓɓe leydi kana jaɓɓo ɗum woni ko min gondi e ndendori muɗum ko diina ana hen ko neesu ana hen darnade gonga jaata saabu ɓi aduma neɗɗo fof ne andi hande ko woni e leydi ndi chare wala e leydi ndi kiite ko no hiitirte ni wallahi neɗɗo fof ne andi gonga wala jogiɗo hunde kañum jeeyi ko yiɗi tan watta saabu saroɓe ɓe killaka Allah ɓe killaka nelaɗo muɗum ɓe killaka gonga dokkuɗo jawdi mum tan sa yeehi to gendarme yon noon sa yeehi to police yon noon sa yeehi suudu dogotoro yon noon ɗo jaaɗa fuu yon noon neɗɗo fuu mo wala e service na a wala fii fuu en ka a wala haqqe fuu e leydi ndi bon ɗum gue toñangue e leydi ndi jama fuu ana jooɗi ana deƴƴini yimɓe politique en fuu laati dande wootere mono fuu andara place ɗo heɓa député so heƴƴi kañum yoɓete kañum dokkete ɗo kaalisi kañum woni gatteɗo ko watte onon ka onon tippi tan fay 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 suudu dogotoro sa yeehi hen a heɓta hen fay fay comprimé bon vraiment ɗum talka en rompuɓe e miskina en tan kañum en ɓoylete kañum en ɓoosete kañum en watte on wiyete ɓillete yam darami wiya no ɗum gasatama ɗum woni e leydi ɗum sade l'injustice et ce n'est pas bon almami al imam mahmoud diko joni ko ɗum woni ko kongol ma jokka fewde e dendegal modibaɓe e alsilama ko mali o fou eɓe caggal Allah e caggal maɗa an tan ɓe kittini faaɓe paama ɗati hono ɗi ɓe jokkata joni ka e banggal loi o kañe ɗati goɗɗi banggal no alsilama ko o wawirta yarude yesso no alsilama ko heɓirta darde e hakke mum mo handi e ley mali o hoɗum woni ngol kongol joni fadi min waynodirde kongol ɗum woni hono ko mbiɗen ko mbaɗen hoolare hakkude meɗen kamɓe ɓe koolimin saabi ɓe nananimin ɓe jii alhaaliji amin ɓe jukkimin mobba Hamadou Koufa waɗi cassette o waɗi faaba o tawi kamɗo ko haali ko fum nani tawi min nananoma gila on cassette wara mi nananimo du haalaji o haali ɗi yo haalaji peeral haalaji pinal haalaji andude hunde vraiment j'ai apprécié ça ma ɗum mi andi hunde mawde noon yo gikku mawɗo noon avami Modi baɓɓe ana kaani ɓe anda ɓe gon darde ɓe gon e hon wiyete kongol fadi ɓe jaara cakka min nangodira so min nangodiri wala foof komi mbawa heɓɓinde e leydi min nangodira nangodiral e kawral ngal tan kañum wawi vraiment kañum wawi latade sababu fa daña ko tabiti mais ɗo kawral wala sembe wala sana kawral wala bon kawral wawata heɓede sana hoolare waɗa vraiment min barkini Allah min barkini lawaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam thumma min barkini dendagal juulɓe e hoolare maɓɓe ɓe koolimin tawi ɓe jeeyimin fe ɓe nananimin ɓe jaaɓi ɓe jottimi e leydi ndi fuu kawaruji muɗum waɗi amin ɓamde tumbudu warde jenne warde masine nokku fuu ɗo pulako woni fuu kawaru mum yettimin vraiment ɗum yo hunde mawde saabi pulako so immaniki diina na jengani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi ko haani waɗi ko milana waɗi ko woni golle mum donc vraiment fa hande min namodira anay anni am salam subhanahu wa taala newnani kam so yarama so Allah jaɓi ana moƴƴami yaa e leydi ndi o nokkuji kewɗe mbiɗa andi vraiment mbiɗa andi fa mbiya toɗɗo to Allah jaɓi mbiɗa yiiɗi du solam newnani kam ka yahagol ngol tawe mi yaara hedde mutti e mi yaara sewar e mi yaara machine e mi yaara modibaɓe mi fuu mi juuroɓe mi ƴeewa mbiɗa darto e du duwa sabi ɓi adama yo ɓi adama ni duwa o maɓɓe o ɓe duwanomin yo lamɗo subahana wa taala handami fadi wiye mamadou dikko ɗum laato naato on ɗum jokkamin miila won goɗɗum mawninki na naati amin na laamu ƴoññami banggal bilis amin naata eko woodanami la mbiɗa darɗo jama o fuu duwanomi ɓe duwanomin yo lamɗo handami ɓe duwanomin yomin tabito e gonga o ɓe duwanomin yomin tawe a waktu fuu jingande Allah o e jingande nula sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni golle amin ɗum wawata gasude sona so lamɗo subahana wa taala wallima kamɓe goni modibaɓe minen ka lamɗo waɗi e bamako ɗo min goni
nabu jarbi min wi ama min goni hommi ne goni hore sona kam al alim embe hulbe allah embe e leydi e ceew hafizu embe kam goni leydi sa yi min ko jodi mi ko mi wadi dabari fu ne fu gon e leydi al alim en sheikhobe en tan waliyabe mi hawrani dum fu fa min kaldo sabu mi andi mi do andi mi do taduri awa wadde diina e leydi awa jingande allah jingana nula do sallallahu alaihi wasallam e leydi tawe be halta e mudum a dawrde e mabbe dum waata gasudo dum wadi so min gadi ko min gadi ko ayi dum dum tino mum woni ko jiida fa hande no dum tabirdo mabbo fu gondo e leydi ndi be andodo woni fu be wakil ko fu gondo fu yo wakil ayi imamu dikko ayi imamu dikko fu a wakil أوكيل الله أوكيل الله صلى الله عليه وسلم دين أو أن حلفني الله أن حلفني أمير من فوق قد فو دار قد فو تن قد فو أخوة أقولكم بأم جماعة الله كي يساور على فاجون جاكم أما جوني جوني كألما دوهانا أندي نن باينو جرين سبي مبالي حنكين جمع باركنات وليلة القدر do e nyalaade di tati eden do mi kasen hono julde tiagal en gadi lewru e kabaruji alislamo ko to e ho conseil islamique do ka duwa ma do fewde alislamo ko mali o fuf do ka en do to laylatul qadr bu nyul en mudo en sundu ida la bu jab ko nduide la bu subhanahu wa ta'ala hamdu en la bu tabitin alislamo ko ilidi ya rabbal alamin allah wal din allah tawd din allah wal wallo be din allah subhanahu wa ta'ala kala mudi kam lewru ndu wonko jimmi haldu seeda e lewru ndu lewru kabaru mum e leydi ndi woto ana andi waktuji kewɗi ana wadda lurral ana wadda rafi kawral ɗum sana gaɗen haqqille hoolare ko mbimi ko ɗum woni kañum ɓi adama killifa ɗo fo jaɓata a bada aɓe hoore ma daroɗa penana alislam en a jaɓata nenno ko a jaɓata ko fati miili yeru ma alislam en ana jaɓa ɗum darde pulako ñende fu tabiti jama heƴaɓe leydi ndi so wiyama kañum en darandi hono ƴeew ko lewndu so ɓen kawri soɓe keɓi kibaruji soɓe kaali fa jama o nani fu jama o jaɓa juulden koorden gadden saabu so wiyama jama o mbiɗen keewi alislama en ɓe kañum en jaali e leydi ndi so en kawrani golliden fu wala ko warama wala ko ɗum nafata wala ko ɗum nafata en kewangal wala ko nafata bo ɗum vraiment ɗum kam yiɗi jama o faama ɗum saabi ko waktuji kewɗi ɗum an tiɗani pulako o sanna saabi wonɓe jomuɗo so narray woɓɓe fo ɓe jaɓata neɗɗo fo mo naruɗa ko jomu woni fo so alislam en noon so juurɗum noon tinoɗa kolloɗa ɗum saabi hoolare woni dina o eɗen jooɗi fa dina o waɗi tawi men ɗon ɗum fuyo hoolare fuyo hoolare ɗum nen hoolande heddo hakkude emin fa jokka on wiyete kawral ngal ɗum tabito hakkude alislam en mais so lurran ana waɗa lewru so dari an yimɓe an luura on wiyete korka so wari jama o luuran so layya wari jama o luuran ko waɗi fuuyo sababu fa jama o luurra ko wari to alislam ko hani rettidde en so min gaɗa min laato gotum ɗum laato sababu so luurden ɗum haqqille waɗa hen so a yi lamɗo waɗi en fo juulden ɗum dalili mum e mana mum e koro muɗum fo fa alislam en ɓe nangodira laatu gootu nenno ko hani laatade sababu so nangodira so gonen gootu hana laatade sababu so luure so ceerta so komum fo yara bagge o ɗum vraiment ɓe darde pula ko du o yolaɓo subahana wa taala hollu e mawru ala e juur kew yolaɓo subahana wa taala barki leydi ndi lamɗo wallu en fa jooni duroɓe fo tinno fay duroɓe woɓɓe galɓe e ley galɓe ɗe ko nandi muɗum fo ana mbawi fay hawre dudu ɓe daara jangguinoɓe sukaɓe fulɓe ani kewi mabbo hamma sisi an ɗon Mokhtar Ba